Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe e sehilaɓe jangiyankoɓe, ena wayno en garti kadi e ekko masɗe ko wiyete pular ko. On jiiɗo ko portal woni ɗon, ko portal dow wiyete, kañum e a tolnodiri ko yahata. Wadde kalɗo jiiɗa masgal dow ene waɗa portal e dow muɗum, andu ko a woni ɗon. Ɗo ko masgal les, portal lesgal kañum e i nandi ko jahata to bange masɗe. Wadde kalɗo jiiɗa i tintu ko masgal woni ɗon, ko portal les wiyete. So wayida ni yenne wiyete ko u tural ngal, kalɗo jiiɗa ngal ene fawi e dow hunde, andu ko u fawi ɗon ko masgal. So wayini kowal ngal ɗo kañum e tural wona gotum, kowal noon kañum e sidda nandi ko jahata. Masɗe maɓɓe ko gotum, ko a tan fawi ɗon. Holko seeni noon kowal ngal e sidda? Kowal kalɗo fawi andu ko gotal woni ɗon. Tawɗa koye dow jubru baa, andu ko baa goto woni ɗon. Sidda noon kalɗo fawi hono makko ɗiɗi goni ɗon. Tawɗamo koye baa, ɗiɗi baa goni ɗon. Tawɗama koye laa, ɗiɗi laa woni ɗon. Kala tawɗa tan sidda e dow alkulal, ɗiɗi goni ɗon. Kowal noon goto woni ɗon, hatta kamɓe nandi ko jahata ko a tan woni ɗon. Ɗo woni han kadi pamata ko portal dow woodi, e portal les, e tural, e kowal, e sidda. Ɗeɗo joyi pamata, ɗeɗo joyi tan pamata, koɗe nayi noon mbasa jiiɓade, mbasa jiiɓade. Masɗe ko nayi kaaɗi, ko portal dow wona a, portal les wona i, tural ngal wona u, kowal ngal wona a, e sidda wona a, ni foti. Joni portal dow ngal kangal filla ɗiɗi wonta an. Portal les ngal filla ɗiɗi, les wonti in. Tural ngal filla laabi ɗiɗi wiya un. Sidda o e kowal ngal ko gotum. Lesto ay portal dow arti toon, portal les arti toon, tural arti toon, toɓɓel ari lesto. Ɗeɗo kadi nayi ko ɗe woni pooɗoje ɗe. Portal dow foɗirte ko allif, walla allif jowiɗo, walla allif taƴƴo. Portal les foɗirte ko juburiya, walla yanara, walla yurit. Tural foɗirte ko wow, walla wow taƴƴo. Toɓɓel ngel foɗirte ko juburiya, allif jowiɗo dow muɗum, walla yanara, allif jowiɗo dow muɗum. Agne, watawalle, wadduhe, muuse, yeɗa baɗe noon. Ngal ɗo alal gotal kuccita e maggal, ganda ko ni ɗe poti hewde famɗude, yaltani ɗo. Nayi dow ɗe pilli hakkude ɗe goni les, hatta yaltani ɗe. A faami ko ni tan masɗe ɗe poti sappo ɗiɗi hawri net. Kono ko nayi noon jangete hen. Portal dow, portal les, tural, kowal on haaɗi. Portal dow waɗa ɗiɗi innira portal ɗiɗi dow. Ngal les ngal waɗa ɗiɗi les, ayde. Tural ngal
ɗi dow kowal ngal wonde sidda less arti portal dow portal less sural toɓɓel ɗo ɗe nayyi pooɗirte ko wiida baa bii boo bee ɗen nayyi pooɗirte portal dow ngal saɗa fooɗa yaha tow a waɗi yeeso mum allif walla allif jowiiɗo walla allif taƴƴo ngal less ngal saɗa fooɗa yaha tow a waɗi yeeso mum juburu yaa walla yanara walla yurit sural ngal saɗa fooɗa yaha taw a waɗi yeeso mum wow walla taƴƴo toɓɓel ngel saɗa fooɗa yaha taw a waɗi juburu yaa aɗa jooɗi yeeso mum walla yanara aɗa jooɗi yeeso muɗum tesko a moƴƴi noon kala mbiɗa porgal yaato yeeso mum ala sidda walla ala kowal so sidda ene yeeso mum walla kowal ene yeeso mum ha sara fodde to tonggami noon ɗum ɗo laawol gotol sen garoyi heen ɓuura weeɓande won laawol gotol ƴette alluwal moɗon janggon ngal jiyon ngal paamon ngal hankkadi ɗo so ɗiggi en certiɗo masde ko musidɗo mon guiɗo mon sobo Allah Yaya Ly Kora Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ano jiɗa janngude o mbatta ko 00 221 7 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa ɗi jiya WhatsApp o ngara bindoɗa gaddora temedde ma nayyi ka janngowo kayloru maydu temedde ma nayyi yetto min jiya ni foti won mbele jangga mi watta hay hunde nafata janguinowo nafa janngowo yo Allah wallu en nande e famde ko haalte ko musidɗo mon guiɗo moɗon saabu Allah Yaya Ly Kora Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina on jarama wassalam